من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من دارنا هكونغ الألبانجيلو. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. من بي الله تشنيدو أولونا النبي صلى الله عليه وسلم وفيهم بدو بدو جماما عن الساعة بمعنى واتو بدو جماما دو درنغل ندي درنغل درتا الله تشنيدو وياتا النبي صلى الله عليه وسلم ويوبي علمها عند الله عندن دي وقتي درنغل درتا بمعنى وقتي زمنو نيالو ماري ساعة الكتانجل مالا نيالو ماري ولا بوهيتان دي اكو ناندي دو ماندو كان جوكا دوم دو هيرتو ريها الله چني دو فيري مودو اما واتو هي اي الله چني دو يربي على ما جما غالكم الله بانجي دو في اقتربت الساعة وانشق القمر درنغل غال واتو غال باليتاكي e wato lewru bo sekiti bani Allah bangido wi ata amrullahi fala tasta'jilu edo mando aya jede do wagi alquran Allah jannu wi faqad jaa ashratuha e alama jima galwari to wato andugo de wakati man darata kam bi dabt wala goddo wala takdifundi andi andal mando hertori Allah cheni do fere mudum amma no woni fu darangal kam gal juhan bibbe adama kam no woni fu min andan alama jima gal kam maudi pamari amma pamari kam dum burna fu dum sali e min no yeda be goddi goddi bodi tammi wargo amma maudi bo to dum fuddi kanji man do wato bana to tasbir gol tai banu annabi jo sallallahu alaihi wasallam wi goten der maji imma nange artan wurtir go gal hirna to kangal man no nangel man nange man ge arti wurtir ge lortir gal hirna do dabbatul ard tokan malina dabbatul ard malla dajjal e ko nandi do man do alamaji sappo tokkindirdi annabi jo sallallahu alaihi wasallam e ci ummatore mako o wi gotel der alamaji sappo do di fumaji do gotel to dum yongtake luttudum pat tokkan bana to bi adamajo o tay tasbirol den o jimbitini gol banni no dum do samira do banni kadi dum tokkindirta haa nyande darangal man kangal man gal darata Allah che no vi inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira he ferbe do andu Allah che ndo la'ni be e o siriyani be bo yite nguluwe bi mana yite sa'ire yite nguluwe Allah che ni do taskini he ferbe yite nguluwe khalidina fiha be dumo to be der mage bo abadan haforoi la yajiduna betawatako bimana bekebata waliyan kittinowo wala nasiran bekebatako bo ballowo kanjon bi adama jojullo kam Allah cheni to riski madina islama ahebi maudum ko lutti kam paddum beddi dolon luttudum kam paddum waran dum maha dum timmitina non amma islama do kanjoni ra'su kulli shay bi adama mo hebay islam nda hado ni dammudum hado Allah cheno wi olani be e den do siriyani be goddo to sotti do dunya do sotti raybe imanaku o halki ko reni moni wato yahan o jula der yite nguluwe Allah cheni do on sifiri yite man wato be ngulu den o wi be do man bo be dumo to be der yite man be wurtata ko e den he aybe hebata ko kittino be hebata wallo bo to bi adama kam no dunya man no weliri futoni islama do hebayi o hebayi islama wato wala ko o hebi ngam hiri weti kadum tammi hadugo ko woni mawdum kadum islama do no goddo naniri bellum ha dunya do fu o yotti pat wala goddo modo luri mulhid kafir wato kafir wala nasrani yahudi muslim himbe paddo fotti goddo tammi bi adama tammi sotta goddo leddi do accandi wala goddo mo luri hado tobere de kam wala
e kala kimbe pat bo min fuu min ɗo fotti wala goɗɗo mo sottata dow duniya ɗo ɓe hunde wala lurɗo dow toɓɓere nde bo to holli deidei daraja ka goɗɗo ɓi adama marata mardi o marata laamu andal ɗum fuu muɗum to o sottini ɗum acc o accan ɗum ha dow lesdi ko tawata kam ɗum kuuɗe maako to goɗɗo mo wala dina kam allah ceniɗo yecci en o tammi wato ɗo siryani ɗum yangada diga wurtugo yonki man ɗo malaika en wi ɗoppita yonki maako ɗoppitaki wurtu ha nder ɓandu e noon kadi o yaha o tawa yangada maako dika nder gaska ɗum ɗo tokko ha ñalumaare daralngal ha o duuma nder yite wala fodde to ɓe wi ɓi adama khalidina fiha abadan na bana wato ɗi bana ha duniya kam ɓi adama voftan to ɗum bone ma say feere ɗo to yahi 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 ɗo ɓandu ɓi adama foti fuɗa o woftugo ɗum amma yangada lahira na banni wayi to allah ceniɗo waɗa ɓalli maɓɓe man ɗo to ɗum wulama timmi hukki allah ceniɗo lora lorna laral kesal allah jaddadna laral man ɗo nawɗum lora fuɗɗita bannane walla no ɓurata inna alladina kafaru bi ayatina saufa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha ɓen wato ɓe hufrani be ayaji allah ceniɗo ɗo allah ceniɗo wi saufa nuslihim nara min jolnay ɓe nder yite min nastinan ɓe yite kala nde laral maɓɓe man wuli hukki pat min sanjinaɓe ɓe laral kesal heɓa wato ɓe ɓeddananugo nawɗum to ɗoɗo ɗon wato woni yangada bi adamajo ha foroy allah ceniɗo wi ha foroy ɗo ha foroy ɗo min ɗo waɗa misal ko nde min waɗan misal min wiya wato goɗɗo hoosa bana suudu ndu bana julurde ɗo suudu ndu ɗo o hebbina gabbe marore ha jukka plafond ɗo nden ɓe wiya sondu wara hoosa wabbere woore dilla ɓawo duuɓi ujunere lorta wara huwa wabbere woore dilla ɓawo duuɓi ujunere lorta sondu ndundu tammi hoosugo gabbe ɗe haɗe timmaɗe fumaje amma abadan ɗo timmatako to ɗo foti hakkilo ɓi adama wawan surɗingo to ɓe wi abadan ha foroyɗo ha foroy wala daɗi hakkilo ɓi adama ka fotai heeta ngande ɓi adama wawata heetugo amma ɓe misal goɗɗo foti famira ɗum wato neɓɓugo man bano min wi ɓe hebbina marori nder julurde ɗo ha jukka plafond sondu wara hoosa ɓawo duuɓi ujunere lorta ɓawo duuɓi ujunere ha noon man ɗo tammi timmugo amma foroy may timmata amma bo wato muminijo salihijo to nasi aljanna kanko bo khalidina fiha abada o duuma nder aljanna ha foroy to ɗo woni islama kam to allah ceniɗo moƴƴi ɓi adamajo o fini o tawi o julle o yetta allah ceniɗo jogutu islama waɗa boɗɗum ta waɗama banan woni lestuɗo bano ɓi adama famirta julɗo ka kayum woni lestuɗo say feere goɗɗo jukkina dina mako de o suuɗa dina mako ɗo semtamo lattugo julɗo say feere goɗɗo semtamo julugo taɓe laara mo ɗo juula de ha nokkuje goɗɗe ɗo semta ɓi adama to an woni tedduɗo allah ceniɗo teddinima ɗo do yaha dow lesdi lesdi ma ɗo seydanima imanaku to amma yiri ɓe imanaku leddi ma oyan bano allah ceniɗo wi fama bakat alayhimu sama'u wal ard yefer ɓe yedduɓe allah ceniɗo to ɓe maayi leddi ma ɓe asamanji ma woyatako amma salihijo to o maayi leddi woyan ɓe mayde maako asamanji man woyan to bimana wato an woni tedduɗo an mari islama de utunu nafsu maɗa jogutu islama maɗa boɗɗum ta wonnu islama maɗa ɓe kujeji sorkunu kujeji goɗɗi a toon e ta hultor bo ta faamu an woni lestuɗo a ñukkina islama ma say feere a yaha nokkure wonde juulu wakkati waɗi goɗɗo heɓɗo semta ɗum juulugo walla bo ko wangungo sura islam sura islama ɗo masala bana wakkude ka nafsu yiɗa samsam on nafsu ɓi adama yiɗa sam to amma wato lutungo nafsu ka kanjo on woni ɗum tabitinan ɓi adama nastugo aljanna allah ceniɗo wi yawma tuqallabu wujuhuhum fi nnar yaquluna ya laytana ata'na allaha wa ata'na arrasula ɓeeɗo man ɗo to allah ceniɗo jolni ɓe nder yite sa'ire man yite nguluwe man ɗo allah ceniɗo wi ñande nde geese maɓɓe pirlititte finnaari nder yite allah ceniɗo waylita geese man to wuli wuli heɗɗon ɗo hukka lora waylita yeeso ma geese man bo heɗɗo wula hukka malla bo deidei kongi tafsiroɓe ɓe wi ɓe geese man ɗo malaika en ɓe dasaɓe ɓe geese man nder yite
de ɗum ɓe dasaɓe nder maake banni ɗo, kamɓe man ɓe wiya ya laytana ata'na Allah, tawema tawema noon min ɗotani Allah ceniɗo, wa ata'na rasula min ɗotani nulaɗo maako, tawema nole wato kalima wasmiru, kalimawol ngol tammayɓe nafugo. ɓe sotti duniya ɗo kam haala timmi, ya layta kam ɗum tammay nafugo. to ɓeɗo man ɗo ɓe wiya tawema nole ɓe ɗotini Allah ceniɗo ha duniya. no min larata man ɗo, no goɗɗo woni fu to mayri o mayrayɓe islam o wasmitan, bal ko muminijo salihijo o wiyanno dano kugal mako man no ɓuranno deydei ko huwi to o yi daraja e teddugal ngal Allah ceniɗo siriyanimo ha aljanna. nden ɓe ɓeɗo man ɗo ɓeɗo tokkitini ɓe wiya wa qalu rabbana inna ata'na sadatana, jonta kam ɓeɗo yeldita ɓeɗo nder yiite, yiite ɗo wula ɓe ɗo hukkina ɓe man ɗo, amma mayugo kam wala. ɓe wiya ya rabbana ya jawmi min inna ata'na sadatana, minin ɗo wato min ɗotanake hohoɓɓe min, bimana wato jagorɓe mawɓe min, wa kubara'ana banni bo tedduɓe min, fa adalluna sabila, ɓeyeɗo man ɗo ɓe majjini amin ɗatal. kamɓe man ɗo wato ɓeɗo yangite ɓe lora ɓe lorta ɓe wina Allah ceniɗo, minin kam min ɗotinno deydei konngol tafsiroɓe bana Hasanul Basri, ɓe wiyata wato sadatanaɗo bimana umara'ana ardiɓe min, kubara'ana bimana ulama'una, min ɗotinno ardiɓe min banni bo ɓe modiɓɓe amin. ɓe ɗon no jogitiɓe kamɓe manɗo wato ɗum qudwa hasana, kamman ɓeɗo yakta ɓe ɓeɗo laara ɓe ɓeɗo dow gonga, amma ñalomare dargal ɓe tawanɓe ɓe fewinoɓe on. e noon man bo dika ha duniya ɗo tawen dinaji goɗɗiɗo wato adiyanji goɗɗiɗo ɓeɗo suuɗa ɓeyeɗo man ɓe yahata bana ha suuɗi ɓe yahata dewitirle maɓɓe man, ɓe yeccataɓe gonga, bal mawɓe mawɓe maɓɓe man ɗo man ɗo ko ɓe faami dina ka ɓe jogi may na ɗum gonga, amma ɓeɗo heɓira gal jiha man ɗo ɓe heɓira duniya maɓɓe, ɓe yeccataɓe ɗow man ɗo ɗum fewre komin on woni dow ton, e minin komin woni dow mum ɗo ɗum fewre, ɓe wiyataɓe ɓe suuɗa ɓe, ɓeɗo yaktiɓe ɓeɗo nanana ɓe. to ɓeɗo man ɗo to ɓe mayi ñalomare dargal ɓe tabitini ɓeɗo man ma mawɓe maɓɓe man modiɓe maɓɓe man maɗo yangite ɗo, ɓe wiya kamɓe man ɗo minin ɗo min ɗotinnoɓe on Allah. nden ɓe lora ɓe wiya rabbana jawmi min atihim doifayni min al adab, dokkuɓe cowi ɗiɗi ibgol yangada, bimana yangada ka Allah ceniɗo ɗo yangita ɓeɗo man lattiɓe nder yiite man ɗo, ɓe tora jonta kam Allah ceniɗo yangutu mawɓe ɓeɗo man ɓe min yaktino, walla bo ɓe wahmi min ɓe fewi amin ɗo, yangutuɓe sownuɓe yangada cowi ɗiɗi, yangada ka ɗo yangita en ɗo kamɓe kam sownuɓe yangada man cowi ɗiɗi. ɓe wiyata wato atihim dufayni min al adabi wal anhum la'nan kabira, e noon bo Allah am la'nuɓe la'nore mawde. asim feere muɗum jangi wal anhum la'nan kabira, amma luttuɓe qurrawɓe fu maɓɓe ɓe jangi wal anhum la'nan kathira, la'nuɓe la'nore ɗunde. ɗum pat majum ɗo ɗum mana man yahan fotta, bano min wi qira'at ɗo tawen mana kam tawen wato ha jangirde ɗum sendiran, amma to yehi ha ragare man tawen mana gote ɗo nder mujiza wolde feere feere, amma nufay man yaha furta hunde woore. haɗo ɗo ɗo wi wal anhum la'nan kabira, en mbi asim, asim ɗo modi bo hafsu, hafsu mo min jangata riwaya mako ɓe jangirta foroy ɗo, kanko o jangi wal anhum la'nan kabira, e luttuɓe bo ɓe fu maɓɓe ɓe jangiri wal anhum la'nan kathira, kathira ɓe kabira ɗo ɗum gote hunde hatta hande latta wato nde ɗo teddi, nde latta nde kabir nde mawde ɗo se to ɗuuɗi, to ɗuuɗi nde tedda, e wato hunde hande latta nde kathir bo se to nde teddi, to ɗo man ɗo. amma wato wal anhum la'nan kathiran ɓurata leɓango ɓe deyde wato mana Allah ceniɗo haw wiyata yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun, Allah ceniɗo ɗo la'na ɓe, yal'anuhumullahu bi fi'lil mudari' bimana Allah ɗo la'na ɓe bi shakli yani tajdid, Allah ɗo la'na la'na ɓe, e la'noɓe bo ɗo la'na ɓe bimana marra ba'da marra, Allah ceniɗo seedai ɗo la'na ɓe. ko woni la'nore ɗo, Allah solta losta wurtina ɓi adamajo les hinno e muɗum. to ɗoɗo ɗo wato to ɓe wi ɓi adamajo Allah ceniɗo la'ni ɗum, malla to ɓe wi ɓi adama to huwi kugal ngal o nastan les la'nore Allah ceniɗo o dogga ngal, ngam ɗo sappa nder kaba'ira. to ni ɓi adama Allah ceniɗo la'ni ɗum ɗo o wurtan les hinno e Allah ceniɗo. to en tawen geddeji ɗuɗɗi, tawen ɗum ɗo jongotiri ɗum ɗo jongotiri ɓe kalta la'nore,
to bi adama hui kaza la chendola nanu to hui kaza unanta la shumu ra'iyat al janna amma ta hin bi adama do dogido yesitin tadum to amma to alla chendola ni bi adama alla wurtinan moles hinwe mako do mando bi adama halki be do mando nda dede wato ko be torata alla chenido e do mal hi ai hadata do he ferbetan dum foti jongita hado julbe bo don yoga himbe mbien wato jam en andalman kambe man be delliti do gonga amma wato lattugo mabbe be nebi do gonga be nebi do ko be woni man be jabata sottugo ngam ta be daraja mabbe jippa dunya pat arti andiribe be tabbitini dede ko be jogi kam na dum gonga be do andi kambe kam ngam kanjudo tawen wato yamon goddo wari yami modi bojo mi do yaldiri jodi haton modi bojo man wi'ata mo o wi'ata min kam hanno kure kaza nda ko mi do seyda to do damudu mon misal on do mi do wada o wi'ata mo hanno kure kaza jiha kaza mi don no jiha man do himbe juuno be haton do burna patto be do juula be nango be juude ha bernde be juula to amma mi lorti hado bo mi tawi himbe burna pat mi anda mi yata goddo to do juula do nanga juude ko wolwata fabbi o do mando jam andalo wiata mo nangugo juude ha bernde juula ka kanju wari hadiseji wala hadithul gotul tawata annabiyyu sallallahu alaihi wasallam umri hadithul sahingol o juuli o yofti juude sona kongol malik bo ha faamu dede faamu mabbe imam malik wiya yofto jungo ma juula to odo do wi mo hadiseji kapan wari do bi adama to juula nangal bernde amma o wiata mo tata yahu wato umru himbe avia himbe senanga bernde juula kam angam nango bernde ma a jungo ma bernde a juula to do misal tawen wato goddo dellitano modi bo jo delliti do gunga o do andi amma o yida lortugo himbe kam lattube lesma ko ka wato be do yaggini be nuddini mo dawo modi bo jo be do yaktimo amma kanko bo suudi be gonga to non man nyalo mare dangal to o wari kanko man do hisata ko Allah cendo nangan mo nangan to beedo man Allah nangi be bo Allah ce beedo man be tora Allah cendo bezdunu wodo do yangata nyam kanko on nyukkin yen gonga do bando he atako wato ha aya man lattata ko do hertori do heferbe man tan Allah bangi do wiya ayyuhal ladzina amanu ya onon nuddin be la takunu kal ladzina adaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu tata lati banaben adaw Musa turri be Musa be torri Musa mi fa barra'ahu Allah mimma qalu den Allah cheni do barra'ani mu Allah labbin mu mimma qalu ibgoidum ko be bi wa kana inda Allah wajiha annabi Musa alayhi salatu wa salam ulattake inda Allah ra Allah cheni do wajihan darji indo bimana o mardo daraja o teddudo be do do Allah cheni do joni mu'minen o wita ta latte bana himbe ben be torri Musa be torri Musa alayhi salam do modi be odi kongi kongol arande won e wi banu Israila lattino lattake no Musa alayhi salam sifa mako o urnan limse o suuda bandu mako laral mako wangata yasi o do suuda batterde mako kam no foti ndin banu Israila en tari non baaw be wi Musa do do nyukina nyaw fere bandu mako imma o mari baras wato ko wiyeten sadawje malla wato terde mako do taata mallibo ha al awra mako do wodi ana be sifiri modo be do jenja ka boyi der himbe Musa do do suudi terde mako do wanginta terde mako do ngam latti wato bandu mako do mari nyaw wono do nyukina to do man do demde mabbe man be torriri Musa alayhi salam be demde mabbe den Allah ci do barra animo no Allah ci do barra animo dede hadith ko tabiti ha sahih Bukhari be Muslim Musa alayhi salam yahi hayiwa o borti wa tulim sema ko jo ini do hayre den hayre man doggi be wurti wa to hayre man fodi dilli be limse mako kanko ko wurti o do dogga sokki sakita limse mako o ho sa o takita hayre man wa ho ita wa limse mako ha dum way o delliti do banu Israila man be do jodi be tabitini kanko do o goddo bi adama jo gorko timmidi do boddo wala ana hamako to do do Allah cinno fi barra'ahu Allah mimma qalu Allah cinno labbini mo ibgoidum ko be bi
e kongol dida bolbo banu israila e manmal kambe man wakati fere annabi musa alayhi salam waido ho serebe derira mako harun den harun mai de wi musa alayhi salam waido ho sere yai bari harun kanka man bo be do jinjaka be do wonna mo inde den allah cheni do wato yerbi malaika jo hosi harun man wanci dibe mako hado jole banu israila man be fuma be harun man do tabitin be kanko kam dano o mayiri musa alayhi salam baraymo to kanjo allah cheno viata fa barra'ahu allah mimma qalu wa kana inda allah wajiha allah labinimo dum man eftan didi fu be tumi mo do wodi nyaw haterde mako e foti bo be tumi mo do kanko bari derirawo do pad wato habbe musbina mo be torramo to amma allah cendo labinimo den ragare man allah cendo vi wa kana inda allah wajiha o jamu daraja o darji din do her allah cendo kongol hasanul basri o wi latake musa alayhi salatu wassalam bimana wato o wodi du'a mustajab e do duddum der modi be tafsiro be yahir do man kanjon allah cendo sifiri mo wa kana inda allah wajiha be wiata der mawdum man do dum ko tori allah cheni do tori allah wada harun der rawa mako man sharakna mu bimaana hauta be mako hanulal bin andi an nulal kam dum hunde teddungal allah cheni subtata goto wato teddube der jiyabe mako subabe o nulado umatore amma musa alayhi salatu wassalam wiata o tori allah cheni do harun sharakna wato hauta be mako hanulal den allah cheni wiata min teddinimo min hauti min mo'imo min wadi harun der rawa mako latin annabojo to do wato satugo ijaba wato satugo wato du'a musa alayhi salatu wassalam allah cheno jabanimo do wato der modi be wiata wa kana inda allahi wajiha den allah bangido wiata ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida ya unun nuddin be ittaqu Allah hu li Allah wa qulu qawlan sadida mbie kongol pandingol kongol pandingol modi bedo luri hado hal kalimatut tauhid bimaana kalima la ilaha illa Allah woni kongol pandingol la mallibo e wi kalimatus sidqi bimaana kalimon gonga kanju wete kongol pandingol yoga modi bobo wiata wato umrugo bode nga hada hallende wete kalima wato kongol pandingol amma Allah cheni do yoni nuddin be kam min fumi din Allah cendo joni en hule Allah cendo nu ya onun nudin be hule Allah cendo e wi'e kongol padingol to be wi kalimatu sidqi banni bo gonga do bi adama joto latti o wi'o gonga ha o andirama be gonga ku Allah cendo tabitinan gonga ku man habboli de mako yottan ya sai feret ko o wolwi hunde do bofol hunde man de lattai do non Allah cendo tabitinan dum wala dum latta dum banni man dum tabiti saliha salifu salih goddo wi'ata hala illa dum gonga to wato kongol pandingol kam dum wodi fa'idaji duddi to dum latti dum kalimatu at-tauhid bi maana kalima shahada woni kongol pandingol bo wala kongol kalimon gol burata kalimatu shahada to wato min wi hulugo Allah cenido hado Allah cenido umri en ittaqullaha huli Allah to kulul Allah do to kalima wal kalima azima Umar ibn al-Khattab wurti do ya hado lawol debbo pulde bo fere darni mo do lawo pulde bo man wiata mo ya amiral mu ittaqillaha Umar ibn al-Khattab do waya debbo man do dari wolwinamo o dari ko walata minti je do heditina pulde bo man wakkati me kanko woni ardido julbe amma debbo man wiata mo hulu Allah cinido har dum ko Allah cinido ardini ma do wato do jiyabe mudu Umar ibn al-Khattab do wala kalima wal wato taqwa to be bibi adama hulu Allah cinido dum mobi kala hunde fu kulul Allah kam tobi adama yidi khairu dunya bi alakhira dabiti no hula ta Allah cenido do sawi les mudum saada ad dunya wal akhira tobi adama huli Allah cenido hisi dunya bi alakhira ko walla tabi adama kulul Allah duddin godewe rew Allah cenido kala de goddo do rewa Allah pat o do bedda o duddina dewe fu derde ma ko do bedda wato jongitit gobe Allah o do bezza badditit go Allah cenido e non bo do bezza daayu go gedde e kulul Allah cendo bodo tabita ha nafsu mako e hunde der hunde de walla tabiya da majo hulugo Allah cendo sumugo to goddo latti o duuda sumaki sumukijo tawen kulul Allah imana ku tabita na berde mako
do kam bittifaq to goddo jootini sumugo ngam dum chaddum arande ma dum chaddum ha nafsu mere non nyande altine malli alhamisa weta awodi wato kastari do jaiz ado andi afina na hasita a hata hore mada na dole na farilla be wi'ai to asuma e yangitite an onidi ananta asuma hahira a acca sunoji goddi bo fahinta resa di sera ngam Allah ceni do la shakka berde bi adama jumaran an nuram e den ko wallata bi adama hasuma mai do bi adama mardo hakkilo jabata ko o nyalla welo o hata hore mako wato gidali nafsu wato dum ko nafsu mako yidi den o yaha o wonna sumai mako be nyoere masalan malla wonna sumai mako be fewre o andi to do fewa malli o do nyo ado sumai mako wonna o jabata wala seko kala goddo sumo fu biya non to ni o sumi o nanti wakati o sumtata do jemmare man kawdo weli bandu mako do sey bandu mako do fisti to sumai kam dum wallan bi adama jo kulul Allah cenido e kulul Allah cenido bo rontinan hazuriya bi adama wala seko bi adama to huli Allah do man do tammi tokkugo ha jokka zuriya mako Allah cenido vi wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan kha di'afan khafu alaihim falyattaqullaha goddo on ben be do hula no be acca wato gada babe mabbe goddo ma yaw acca bikkoy mako do hula na koy wala ko Allah cinu dabbi tirimoni illa uhula Allah cinu do falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida bana hado ba Allah cinu wi be hula Allah be wi'a kongol pandi gol ta hultoru ko accata bikkoy ma Allah cinu khalfitinan be Umar ibn Abdul Aziz wakati wari ma yugo goddo nasidi o mako wi'ata mi ya amir al-mu'minin dume accini bikkoy ma o wi'o nasi o tawi bikkoy Umar ibn Abdul Aziz o fija habbun buldi koy do pete pete koy pamaroy den o lari bikkoy Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwan bikkoy Suleiman bo dum de nemi dini be do fija wato be teddi o compare hakkunde mabbe o tawi bikkoy koy kam bikkoy Umar ibn Abdul Aziz bo wakkati mai kan koni lamido julbe ha dunya fu den o wi'ata ko accini bikkoy ma wakkati man o do firashul maut o wi mi accini be Allah ceni do mi acciti be Allah ceni do o rabbi bikkoy ma ko do kulul Allah Umar ibn Abdul Aziz bo adila kuma ko be kulul Allah ma ko be hosimo ha zamanu ma ko sendir be zamanu sahabo en be hauti mo khalif khamis al khulafa'ir rashidin be jongiti ha be takki mo be sahabo en nayo mawbe hatta wato satugo adila kuma ko e satugo wato kulul Allah ma ko o wurtinde zuriya Umar ibn Khattab bikkoy ma ko mando o do man wiyata de dunya juuti mi laari bi ko Umar ibn Abdul Aziz kambe warti teddube kambe warti ardibe e mi laari bi ko Suleiman ibn Marwan bo Suleiman ibn Abdul Malik mi laari bi ko ma ko kanko man bo to bi ko latti kanko e lesto ko to do bi adama to huli Allah cedi do ndio rabbi bi ko o rabbi bi ko ma ko o laaran khairu di ko ma yayi den dum goddo wada dubi den wato o laara bi ko bodo do tini Allah cedi do wakati bi ko me bodo jogi mo do indi mo dum beldum to wato kulul Allah kam laarina suratul kafi Allah cedi no yerbi teddube dido kalimilla Musa alayhi salam goto der ulul azmi o yerbi hauti be hautande khadir khadir modi be luri o annabo jo nana o annabo jo amma o waluju Allah salihi jo kam muttafaqan alayhi be dido man do teddube Allah cendo yerbi be yahi be jaggani be en arande man be jaggani talakain wato atimen dido be yahi be reni ko be wal mabbe kambe man do noy be wiata saroji mabbe wato dum salihin be yahi be yebamti mahol mawl do haba yirbo wander wuro khadir be Musa alayhi salam kambe on yahi bamti mawl mando ngam heba siga jawdi bikkoy atime en don halles mahol man saroji mako e wato iri fodde wato habe maya mando be iri junta kam mahol mando haba yirbo goto mawl man yirbi jawdi man wurtan himbe hosa Allah cendo soggi khadir be Musa alayhi salam be yahi be mahi mahol man be darni mahol man ngam habi ko may mauna ragare man do no be wiata wa kana abuhuma saliha babi rabbe mabbe saroji bikko man lattake be salihin be hulo be Allah cenido to kulul Allah kam ra'su kulli shay to adu idi ayedan gendam bendam hulu Allah wallahi hulu Allah to idi Allah rena makka ko hulata kala goddo fodi ko do hula wodi ko do surngila berde mudum
hulu Allah cendo itina makwa hula tama etwaidi Allah cendo boodi ko do yela hulu Allah cendo Allah cendo kan maderi kwa hula kwa yelata hunde tatabre ko walla tabi adama jo kujeji di walla tabi adama hakulu la do wagi modi be windi defte do ton amma tatabre manu haade do ton qiyamul layl ya adama jo ekita umuguna fajima handai goddo walata kayum kam to dani cemmado kanka ba jussa bana nyomande non to bana jussa bandu wato nyomande nyalli nyalli wancugo fagitid go dunya wolugo warti jemma kay wala haweta kabdudo man on habda yalira to salatu salatu subhi mal jamado ka kabdudo to do nande sifa mu'mini jo himbe teddube kam ala maji mabbe be ummobe je mabbe nafa goddo ummoje manafa dayumo odo do dayumo wallahi goddo umman dara hakkunde mako be jawmi ko mako tanjema onafan ko hosere o wi ma sottinan o sottinan ko hosere to amma shidan a chatabi adama tawen telephone yel goddo vayi do le soma haw foddi o wala ni o yoti o nas whatsapp to dil word facebook nasu tema tiktok nasudo fodde goddo dana minui gite go somi njeri dasidi watum beldi gite to wadani fota finugo hira hira go velora nawadum umma lora do nyama hebbina redo hala timmi yara to wali ni fota umma do pande dabareji shaitan to ngamman bi adama jo mardo hakilo kam adu mari hajeji ma dunya adu mari haje alakhirah moni modum pilota hajeji maman bodum rabbu kanko fere mako wawi hokkama to ngamman wadu ko alaka ma da be ma ko wodata awodi akilo kan den kam danu law tatu kutu nafsu ma telefon gal a joga ga ha ma ya acha achan telefon no rezo so se jiro bo achandi jownu telefon ma dayinu walu revei danu law ko walle tabiya da ma ummugo man danu go lawon taibunu de rabu wadu nofu to avowai ummugo wadu 4h yaw yaw be akilo alorta 3h30 alors ta wato 3h foti andara 3h ha ala ra khairu dunya bi alakhirah wala siko dunya bi alakhirah ala cheno fonen ala cheno yata onoddi mu'minin hule ala cheni do e biye kongol pandingol bawo man o wi yuslih lakum a'malakum wo inana on kude mon bimana o wo ina on kude modon bi adama to hule ala cheno tilqa'i automatiquement Allah ci do ina ko gal mako Allah renan mo o ukata ko kalludum wa yaghfir lakum dhunubakum den o yafana won bo dhunubaji mudon yafana e go dhunubado Allah fere mum tan wala tangal wala goddo daraja bi adama ngam darajaji goddi hado dunya do bo yi tintabi adama Allah yafana mo dhunubako goddo bo kala goddo fulu andi hakkunde mako bi Allah ko wadi to bi adama ferwi kanko fere mako do odo andi kugal ngalo huwata to Allah cheni do woni yafini wo dhunuba to Allah yafini bi adama dhunuba nanen to be didi jongotiri arande kam min wi yafini go dhunuba ka wala goddo intervention a ton ton ka se Allah cheni do fere mum daraja goddo bo yottinta dum se Allah yafana dum dhunuba mudum e to Allah yafana bi adama dhunuba dhunuba do mari batte didi pamari mande pamari batte didi batte arandere kam dum tokkan bi adama habernde mako konde do nyongi konde bernde man do billi zunuba ka o huwido do sakitimo o tawa o deitita bernde do billi o do hultori konde o do stressé konde go do stressé do kam batte arandere batte di rabre bo damude risku mabban noni damude risku mabban hunde famarde ndi ayata ko inde wartina ma bura masembe ayaha apampam ta hado bura masembe relation jiga dokiri pat ko ayi may wadata dunya go wara sada desku go ay goddo joda du dum bura dum to do do batte zunuba amma Allah cheni do wiyata to o yafi ma Allah cheni yaghfir lakum dhunubakum do yafana un dhunuba mondo arande kam Allah cheni do moyita batte zunuba man ka sotta ha mataw min limti batte didi pamari do ka pamari de to Allah cendo moyte batte man kam sotta ida breman bo Allah sudete wala goddo yidi o nyukki o yeddi Allah ni ndewlo o lira ya yasikam Allah lirata ma Allah cendo sudete
haddu nyaman Allah sudan ma inyalo mare darangal bo Allah cheni do sud hakkunde ma da be ma ko tan o yafi ma do heibanni to do woni watu yafi ne go zunuba dum hunde ma pindire hunde teddunde kanju bi adama de weti fu dogguturu Allah cheni do yafa zunuba ma toru Allah cheni do sai fere labi man min tawata kasi gas e dudi monde man do sadi sadi do kude min on velai kude man de vodai do aje man ko min yerbi do man do yottata ko ngam wodi kuje yo fala fala zunubaji manon toren Allah yafa to a wadi du'a ma da kam cir Allah sendo jabana ma atori rab Allah sendo nota ma abd o jabana ma to ngamma no to goddo weti katajabu ha hira to nuti istighfar jawiyata bawo julugo katajabu diada marammidi istighfar marratati to min juli astaghfirullah astaghfirullah do to hakila goddo kan nyalla ha hira urai kan jumantan marratati man do hei annabi jalla salam latino sahabo ndolimi na mupamaru man ko ta marasa pane jidi nyalo mari hadithul gongol wari pamaru man ko burata marate mere kanku ka u yafana mazunubade ko artibe ko ko warata fu to ne minin bo den kam goddo kam to weti ka an kam wadu istighfar ka ko duri alla yafana ma alla cheni do ayahan bo kilo man nyalo mari darnga lo tiddi e non bo allahum tanan mahajiji diga dunya do alla de itinan berde mada alla wadan fi kulli amrika yusr fi kulli amrik yusr kala fi machak alla wadan ma huyeni to wato kanju on alla cheno to ahuli alla awi kongol pandingol alla wo ina kudema alla yafana mazunubaji mada yusr wa yaghfir lakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima on do tindo Allah cheni do enula do mudum faqad faza hagiga ododo kam otini fawzan aziman tinoy mawdo ko ni tinoy do dammudum man masalan to wi goddo rusbi o yabotini dusbudo do misal man wato goddo mo jangi le bijena ha le kol o do compose bac misalon min walide ta wona goddo compose bac do hado tammi resultat bac berne ko ta goddo jangi le bijena o compose bac nden o hebay be vian kango kam o rusbi amma wato mo najahani kam mutini o jangi le bijenai friwi wato samaroje jangirde mako man wurti o hebi bac man to banni al akhira goddo wari ha dunya do yatti dunya o dilli al akhira o nasiyite kanko no rusbi to amma mo dotini Allah cheni do dotini Allah o dotini nulado mudum odo man Allah cheni o vi faqad faza fawzan azima haqiqatan otini tinwe mawdo to do tan go Allah cheni do benulado mudum do wato dum modi darajaji duddi do tan go Allah bi adama foti o do tan Allah cheni do amma o lutan nulado Allah amma goddo foti o do tan nulado Allah cheni ndio lutan Allah to goddo do tan nulado Allah deede no woni tawe no do tan Allah cheni do amma to goddo do tan foti goddo do tan Allah cheni do onutinan onutanan nulado Allah cheni den kadde wal mako man tawen diwal mako man wodi naqsu waran o rewa Allah cheni do kam Allah umri mo juula masalan amma handir julde man do tawen o yaktata ko no nulado Allah cheni do juuliri sallu kama raaitumuni usallidu kam misal Allah cheni umri en ya ayyuhal ladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira siftore Allah cheni do no fantina umrore godo do tanan Allah cheni do siftura Allah o inna Allah cheni do amma to inniri wodi labiji do tokki do dotini Allah kam amma o wofi datal nulado Allah to wakkati majum do tawen kugal mako man lornete to do tango Allah cheni do tango nulado Allah do modi darajaji dudi min bi godo to dotini nun annabi jo sallallahu alaihi wasallam nin o yakti annabi jo alaihi salatu wasallam ularan khairuji dunya bil akhirah yaktu go annabi jo alaihi salam dum entere min on entere goddo nana entere annabi jo alayhi salam entere aminon masalan goddo yakta annabi jo alayhi salam hashaklu mudum en bi hashaklu hashaklu wato bangudum wato ha borno chemako bi asura bangudum min do barani ha min yotta ha yoftugo wakude en do bara wato goddo fondita annabi jo alayhi salam ha accugo wakude de nafsu yida la shakka nafsu yida amma Allah cheni lo wiyata wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa
on goddo mo huli Allah cenido nden o huli wato darorde Allah cenido nden wato o hati nafsu ko nguyidi aljanna woni jodorde mako goddo to yakti annabijo sallallahu alaihi wasallam fi kulli waqtihi tawen o do der dewal en no lortinani masalan ayahi hatela o fonda limisemada hawo nyotanama awiya tela tasallunu ko sallamu tasallunu git kolgule tawnu sallaman ta sala gite ko se nu fayma dan gam ayakta umrore annabijo sallallahu alayhi salatu wassalam arande man nden bo a fondi ta borno cema ko no borni riman kala ndini pat a borni limse ma malaika no windi na mbar jari konter ma kat darata konter bi adama darata a acci masalan wakude do jongoti ribe ma do dilla a dani a findo a do nyama ko andi a wadata fu anu der dewal malaika en bo do winda konter ma da darata to do hado won woni bibbe adama tammi daddo dadi dirgo ha nyalumare dargal naneten goddo laran sare mako tawen sare mako bano goddo ewirta kode ha asama do non non bi adama jo min tijjan goddo waran tijja sare mako hado on sendiri maqamo don sendiri ngam kango kam latti no wodi kugal gal odo o doli nafsu mako arande kam lawlaw ka derrabe wala nafsu goddo ummatani tilqaiyan do welamo bontona o rabbi ramadika o bingel o mauni der mangu on o ummi jotta kam o sanjan o roce mako o rammidi nan salla o accan wakkude man min do won walo do kongol lamgol tabitingol accan kongi wari sera sera be wiata kala wato umrore to uigal nulado Allah ka dum sunnatu aidi wada to ita wada la to uigal qur'an bo do kongol ben be do tampina islama won wen hunde no woni no qur'an wari no islama tabitini nden wato goddo mauni o wadi dubi o yidi jotta kam o acca wakkude mako tawen seto o fodo tiri be nafsu kam o fodo tiri be nafsu o yaha do o lorta nafsu dasa mo o dasa do do viete wato dum jihad o do wada khususan bo to wodi moni hasare do yida la wakkude man amma 99.99% pat be yida to kanjubo to goddo tokkitini kanjuma bo fayinta dum holli kuje didi hawri nafsu mako gonbe sare yande to acci wakkude o titi be sare ka sungur la wonan yonda kam o tidan malli bo derkejo o do mata wato der ka ko mako o do mata wato kan ko mando wato wasim o yidi jotta kam o taskita haw banga o tab o numa to mi acci gasa do wurti ha yeso am yaha ka woni mo jabata nan do ka o numan e to acci bo dum beddan ma wonugo on to bi mana wato nafsu bi adama jo tammai dum accugo ha o yakta en bi to goddo yakti annabi jo alayhi salam do tini annabi jo alayhi salam ba Allah cendo wi ha do ni do wakkati el ma ko pado der dewal adani afina do der dewal ko bi adama mari haje dum bellum goddo larta hore ma ko surdi tan nenulado Allah cendo su latino sura mudum latino o ummani nyalo mare darangal sura mako man lati bana sura annabi sallallahu alaihi wasallam dum tejjudum dum beldum to Allah cendo fondwen amma dum hoyay kam ya dama sai lutina nafsu mako kam sai tidani hakkilo ni shay'an fa shay'an habda habda fuda bana gasa man do nini wadani sai fere wada habdani ha accen man kala ndeni pat adu mari marjari accen bo faidaji don gal jiya sihhiya na hiya sihhiya do faidaji dudi don jonta do gal jiya oxidant do accube bakule man do kambe burdugo mi do yota be goddo mi janginno american ne ha la etazunia la o viam jota ka la wakude etazunia kam kam kana kanka himbe pa do wacha warti dum kambe ka dum dum wato dum still on ha mabbe goddo ha warta shakhsiya mako wanga do sio accha wakude mako wanga hangu wato mbodi mbodi kama ko wanga do sio accha wakude wanga warti kam kambe itti hala na hiya diniya kam to wato bi mana do mari faidaji duddi scientifique en be découvrir kuje ci duddi to ngam man Allah cendo fondwen be yaktugo sunnan wala ma ko sallallahu alaihi wasallam Allah bangido wi inna auradna al amanata ala as samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula inna auradna al amanata min bi anaka amana
ala samawati wal ardi wal jibali do asamanji elesdi beddo koseje fa abaina an yahmilnaha kanji mando di salino di efta amana man fa wa ashfaqna minha bi hulturika wato asamanji lesdi be koseje man di hulturi amana ka Allah cinu fe ani do maji man wa hamalaha al insan bi adamajo kam iftika bi adamajo ifti amana man innahu kana zaluman jahula bi adamajo man latti kam ko man duda tonyukijo jahulan duda dullukijo mo bimaana majjere o tonyan hore mum o majjudo bimaana wakati man do dede ibn kathir ko wiata Allah cinu fe ani asamanji belesdi be koseje amana bimaana do tayri yoga modi be wi wato ta'a dotan go Allah cini do yoga modi be wiata julde Allah cino fe ani du mandi fumaji julde on di julanna di dotanana Allah cendo na di hultori di sali amma bi adamajo Allah cino fe ani kadu annabi adam annabi adam akajabi efti amma bi annabi adam bolatti wato tonyo hore mu bi adamajo bi adamalatti zaluman duda tonyukijo hore mudum e banne bo duda tonyukijo jawmum e jahulan e duda dullukijo banne bo wato dullado wato anda e duda majjere to wato laren asaman be maunugo lesdi mando be koseje man di hultori jabugo amana en hosen dede gotel der kungi modibe wi julde Allah fi ani asaman jibelesdi fudi jula di hultori di sali bi adamajo efti wato ko di hultori teddugo julde man to amma tawen yo tawakkilai goddo bi adamajo tawen julde man do to goddo habdi goddo fere kam dede wato ko hewtimi goddo kam julde jumbaaro no julata be jamaare tawen goddo ya hosa nokkure wato o luwa sare har nokkure do hebata ko fatlul jamaa be himbe e tawen goddo bo wato to o yahi nyalli kugal do se jemma o hauta julde joy fufu o jula to warti wakati man do tapata o jula warta o siuti o nyalli kugal to do dum yebare kala bi adamajo mo yebe julde pat hakikatan dika ha dunya do Allah cinu jippinta masibo di mako wala no wala tanul mardan gal o hisa kan joon Allah cinu artata jam go bi adamajo no mari dalgal kala goddo mo reeni julde pat salafu salih wi anno to alari goddo do arta ma hay safful awwal safful arande o lotan mo jungo bimaana respectu mo goddo on mo do arta ma rendez-vous be Allah cenido ndi awari pada tawa mo haye soma ndin goddo an bo goddo bo larda hore mudum be liman hazr wato ha darde ragareri liman do nanga kopi kan ko bolo nangi kopi haddam gal to heba o nasa heba darde ragareri andu o ka o dadima goddo mo arti ma haye so Allah o arti mo wato wargo daraye so Allah cenido ka o burima bimaana o burima to julde kam bi adamajo renande goddo kam wonu hanno kure hebata jula jamu bi bi adama alon der wuro wa ummitan ambutiage e kaza julu tawiu seto awarti asare jula wakati wurtan tawen goddo umma do bani man der ambutiage ko nande bani wakati asira ha wurta o julai masibo annabi jo alayhi salam wi kala goddo mo nange muti o julai bi mana o julai wakati asira nange muti pat kude ma ko yirbi kude ma ko yirbi ka je nyalo mare man na malli kude ma ko ngurda ma ko ko huuy ma pat yirbi modi be do hultori wala mo andi to be wi kude ma ko nyalo mare man tan yirbi no wadata to tawen bi adama kam ta goddo kadum al adama kon banin deni pat wakati asira man wurta de o jula malli bo hauti diran wakati man de o jula wala no tabi adama marata dungal wala no tabi adama mara an nuraya sumudum Allah cinu marata ha je mudum dum rendez-vous on wakati julu godum rendez-vous potti dalbe Allah ndin godo acca rendez-vous man ha sala ha bawutun on kayum kan wara hauta wakati dido jula to yawnu godu watudum ko Allah cendo teddini annabi jo alayhi salam wi hunde ndi Allah cendo artata jam go bi adamajo nyalo mare darangal dum julde mako to julde wodi ko tokki baw man fu wodan e to julde de woda bo ko warata kam halatimmi dum paddum hallan to do modi be wiata koni amana mando ka Allah cindo fe ani do koseje lesdi be wato asamanji mando dum latti wato dum julde amma bi adamajo wato kayum kam jabi efti Allah bangido wiata li yu'adhib Allahu almunafiqina walmunafiqat walmushrikina walmushrikat wa yatubu Allahu ala almu'minina walmu'minat wa kana Allahu ghafurar rahima ko wadi Allah cindo fe ani wato fe ani amana do
asamanji lesdi be ko seje man do ko wadi man li yu'adhib Allahu almunafiqin ngam Allah ci do wurtina nafiken worbe be nafiken rewbe no yangita be ngam Allah ci no yangita nafiken worbe nafiken rewbe banni bu hawtino be Allah ci no worbe hawtino be Allah ci do rewbe do man do Allah ci no vi li yumayyiz Allahu walla bulu qira'a li yamiz Allahu alkhabitha min at-tayyib ngam Allah ci no seda wurtina chopdum e labdum wurtina kala hunde fu dume fu wona hasira Allah fi ani amana man do dede wato ko seje di sali bi adamajo eftido Allah do andi annabi adama kam tammi jabugo amana do efta jogo bi maana en huwa kongol do julde man Allah ci no do andi annabi adama ka jaban julde man efta amma Allah fudiri ha fam nabi adamajo teddugo amana man asamanji beles dibe ko seje kasali amma annabi adama jabi en non man bo heba Allah ci no seda wurtina nafiken nafiken wato be wiyata goddo to latti tawen wato julde suba teddan dio mako malla bo wato julde e fay teddan dio mako o tammi wato sifirgo wato lattan ala manafika kudo mako walla bo der nafiken laren hose ni der julde manni holli to goddo lattan julde o warata ko yallira jama'are o jula be jama'are julde didi do holli wato ala manafika redo mako nafiken bo kambe onata fi asfali darak minan nar les yite kamila tatahar les yite to dodo Allah cheno wiyata wayatubu Allahu ala almu'minin ingam Allah chini do yafa mu'minin wajabatubu mu'minin worbe e wajabatubu mu'minin rewbe wa kana Allahu ghafurur rahima non Allah cheno mabiri suran gol ni wi suratul ahzab Allah chini do sedai ghafuran duda farnakijo rahiman hinnotoro Allah chini do wato kanko do yafu e mako yafan o hinnan o sedai bo mustamiran kala deni pat de bi adamajo lortani mo pat o yafan dum e o hinnan bo kamon kala giddal bi adama ha yotti futa wuta agike ko anda Allah cindo yafan mo Allah yafan la banan be wato de duat yoga duat wiata to ado yedda Allah cini do kam ado juini Allah cini do wato ahwanun nazirina ilaika wato alestini Allah cheno burdo wato yawnago ben fago laaro laaro be fago e mada na banni bi adama kam say fere imana kuma jumdo jippoto goddo fe'a uka geddal amma tubu wa kana Allahu ghafurur rahima Allah cheno do yafo o hinno Allah cheno fondwen ado wari wato ragare sura ngol Allah jabanen komi wonni Allah cheno do yafam komi hefti Allah cheno hawten hambar jari Allah kunti morde wonde Allah cheno labbindina min Allah riskwen andino en gunga min joga min toka Allah labbin yen dum wato ko woni fiore bo min acca Allah cheno wunu yake jamin jambe jawle Allah cheno barkini jawle mabbe e talaka en bo Allah cheno hokkube nyawbe Allah cheno bamtube e maybe bo Allah cheno yafube Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina ummihi wa ala alihi wa sahbatihi walhamdulillahi rabbil alamin.